Assalamu alaikum yebiyankoɓe Windare TV onon kala on calminama e mbadi kuktidindi caggal yettude Allah ko julde annabi sallallahu alayhi wa sallam e yettude jinnaɓe men kamɓe tigui goni sababu godel meɗen en juurima Cheikhna Ahmed Tidiane Sharif radiyallahu taala anhu en jetti Allah tigui dokkuɗen kattande e bawal ha mbawen artude e émission meɗen fodde taw waɗanta on ɗum ko musiba debbo mo hoore fonde cini bummi jaabi émission meɗen fodde ha joni gartaten koye rendo men gartaten koye nder galleji men nde wonno sen mbi fodde tan naati tigui e nder eɗen mbawi ɓesgu ɗum saabi hande eɗen jiiɗi yewtude hen gam wallitirde e bandiraɓe hande noon gartaten koye jillu eɗen gandi saaha jomum ene jangga so école uddi wiyeyo ya jillu so kawmum so goggo muɗum so mawnum so miñum wiye ya ɗum jillu saaha kadi neɗɗo ene jooɗo taw waɗani haydara ni wiye noon ya salminoy kaari manam ya salminoy goggo ma walla ya salminoy kawma walla ya tan jillu hay soko lewru ma walla lebbi ɗiɗi ma woni hen fodde hitande bandiraɓe ɗum ne moƴƴi ha maayi kadi en gañani ɗum saabu ko jokkude endam nde won noon ene wawi so tawi jomum yehima andu bandum en ene wawi so tawi jomum yehima hoccu hen goɗɗum ko ganduɗa ene ɓeydotoro won hen ene naftoro kono won hen kadi aussi ene adda caɗele addata ko fitinaji kewɗi woni holɗum eɗen gandi so tawi ko Fouta men to ko ɓuuri hen hewde so jomum wiyama ya jillu tan ɓerɗe foof dogonto ko Dakar nokku teeru e kala no jomum wawi wonirde hen saaha jomum ene jejjita eɗen gandi ɗo hen ene yaaji saaha gara kadi tawa ene faaɗi enen mbiten ko caɗele ɗe ganduɗa ko ɗum addata saaha mbiya ɓiya yoya to yeehi ɗo an e hoorema aɗa andi saabu ɗo kam hankkante hay goto humpaka hay goto no woniri ene hoɗiri ƴetta ɓiye mbiya yo ya jillu te mo nawɗamo jillu o aɗa andi ko suudu wotoru jogui allahmi yaalam ko cuuɗi ɗiɗi jogui ko ɓesɗo ene wonde e joom galle muɗum joni ƴetta ɓiye o mbiya yo ya toon so yeehi hay to lelni suka mum ala ko haali suka garɗo o eɗen gandi joni lor ari saaha kadi ala tawa neɗɗo ne yaaja machallah kono wona jooɗiyanke ko liggotoɗo manam ko dawowo ko joftowo walla ko johowo voyage ayi taw noon ala mo woppi e galle muɗum haydara hay goto jafoɗon taw ala mo woppi galle muɗum hay goto taw sukaɓe worɓe locataire uji nani hen te mo neldeɗa yo ya jilluwo taw on timmi nde wonno eɗen gandi so tawi jomum dañi duuɓi 13 14 15 hankanti machallah ɗum foof eɗen gandi won caɗele gonoje hen won hen gara bona hen so tawi boni noon an a wiyata ɓiye o mbiyata ko mo tawoyi o woni mo toppitaki te an e hoorema aɗa andi ne nelata ɓiye yo yahtono aɗa andi on wona jooɗiyanke aɗa andi on ko gollowo aɗa andi on ko liggotoɗo aɗa andi on ko jeeyowo artata ko jamma ha jamma neɗɗo a wiyaka oto ɓiye ya jillu kono sono yaha jillu ƴeew situation mo fayi o ko holtoon kadi saaha aɗa nelde ɓiye kadi yo ya jillu taw ko cukalel wawana hoore mum haydara ma wuppene ma loote ma ƴette ayi mbiya cukalel tuksel yo yah taw aɗa andi oɗo carrément ko cofowo leeso de kono aɗa andi ɗum e hoorema an e hoorema aɗa andi ɗum kono a ƴetta cukalel ngel mbiya yo fawte yo ya jillu manam miñam nan Dakar walla mawnam nan Dakar ko toon resa yo ya toon o foftoyo ay cukalel ngel ɗo ngel dawɗa a loori oya mo tawoyi o saabu so tawi ko ma wuppane so tawi ko ma loote so tawi ko ma toppite so tawi ko ma ñammine so tawi ko ma reene a bonnini on ɗon liggey muɗum ko ɓooyani ko tan mbaɗa yewtatano e sihilam goto ko couturiére omo udditi boutique makko koreji joom galle makko gaari ardi e sukaɓe muɗum ɗiɗo o waɗatno ko konko so fini o dawat o woppa toon ko gandanɗa hoorema woni liggontoɗomo kañum toppitto Allah waɗi o dañi hoɓɓe ɓe gonɗo ko une semaine garda e sukaɓe ma ɗiɗo joni uddi boutique makko ma won yontere holko saabi uddi boutique makko o yiiɗa dawde wiye o woppi hoɓɓe te ɓen ɗo haydara addani ɗumen de addi ɗumen tan ko foftade wi fodde yontere a liggaki te ko hen dañata gam ñamminde ɓesgu ma hen dañata gam yobde luwas ma hen dañata gam yobde courant maɗana walla yobde ndiyam maɗana joni noon a ari a jooɗima e galle haydara a watta yo ɓiye loore yo ɓiye ñammine ya fejjone ko ñamɗa ko jarɗa te haydara addanima wona aɗa rafa wona haydara ahan mi nani Dakar tan hande no ɓuuɓi ɗo no wuuli yum yaha mi foftoyo toon banda men taw ko lor wontanta en
taw ko kurhe wontante en mi añani jomum yaha kono so tawi ada yaha ƴew situation mo paɗa ko holno way taw sa yi a wonat à l'aise taw sa yi haydara ala ko bonnata an e hoore ma a watta jeune sabu hen saaha ala yaha e galle taw an e hoore ma a fenita holko saabi a fenitaki par ce que no tawirɗani heddo noon aɗa ŋiña aɗa bonnita sa hoti mbiya kaari mi wonta yaa toon saabu nde jaami toon nde mi toppitaka holko saabi aɗa toppite tawɗa ko jomum ene liggoyo tawɗa ko jomum ene jogui hajuji muɗum ɗi jahata joni yo jooɗo tan renma ɗum ko probléme eɗen poti finde eɗen poti famde en gañani hay goto yaaha e hay goto en gañani neɗɗo cukalel ummo yaaha ƴiwya goggo mum en gañani cukalel ummo yaaha ƴeewya kaw mum walla yaaha ƴeewya mumum walla miñum kono ƴeewen ko gandanɗa hoore ma ko ɗum woni ko gañata ko gañata ko ɗum jiɗi ƴewtoɗen ɗum no feewi hay saaha aɗa yiya jomum kadi nelde yaaha vacance ouverture ara jiiɗa jomum hoora taw hay ko koltinɗa ɗum a ala te aɗa andi oɗo liggaki oɗo mo nawanɗa miñowo walla oɗo mo nawanɗa mawno o liggaki yakori tan koye jaam galle muɗum kadi oto yejji mo nawanɗa o kadi kañumne ko ɓesɗo so ouverture ari holno waɗata ha tampana suka muɗum ala ko haale mo gaddanɗa kadi pawɗa ɗum e dow muɗum o joni noon so tawi ari so tawi addanaka ko heewi gona e dugde ayi o yeehi toon de fodde lebbi tati ala ko addi sowona complet toon taton ala ko addi sowona complet toon ɗiɗon ayi ko ni woni ko waɗa ko ni woni ko watta o toppitako o ñamata o yettata kadi won hen sukaɓe ndeya kunuɗe mumen kala no tawri situation so kooti ko ɗum woni ko kalata bandiraɓe ndentuɗen ɗum ɗon kala ko eɗen nawa sukaɓe meɗen ƴewtuɗen ɗumen no fewi mbasan tampinde koye men mbasan tampinde ɓe gandanɗa ko ɓen neldete saabu sa tampini hoorema tan a tampini bande ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko Siba wonno debbo mo hoore fonde Thily Boumoye Diaby inchallah men ɓeydo yañude e ndeɗo toɓɓere nde wonno toɓɓere nde ene heewi ko foti yewtede hen image joɗɗo mo jiyotono ko Oumar Doro Kume gorko Mouhamadou Hounare kono musoro e maquillage o rewiɗo ko debbo mo gajoɓe woni Mariéta Gadio ɗum noon Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo e yewtere wonde